nek birta nodda nodda day net nodda dum kuma wala kaaji nodda net yaama yaama nek birta nodda en wodi laal ko tokkata ke wa nodda tagaado faede wala kaaji kuma leedi futo woni der duniya to hana do hana do futo woni ngam majjun tokko e men kuma don jikkite ganna men subscribe ndano jongu ma nyaamo ngam binni bodeji na min nana subscribe imbay france non ngi an abonné ngadon bo comment ngadon like don jikkite no wodi laal ko tokkata keba nodda tagaado futo woni kuma hana sai kaza kaza to ga majjun jeedir kro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandirabe to arande ni ko binnete en garan binnen globephone.com website non won non en binnen an saache on gyan waddani en hanani ok sai garen naati leedo to kidon do en diito leewol gol ni garten naaten to en bofe daare moda. Ok, de mimi no wadda nan hanani sai gare ngatten inne do to gidon do na do watta inne mudum ay your name na do watta dun inne mudum misali joni hanami inne an Muhammad joni sai misali min wara mi winna Muhammad ah ko inne mo winnata ganta yo binna ma Muhammad misali inne ma Abubakar ko Ishaq ko no gonni an afami mim jo inni an misali mata mim inni inni an Muhammad. Okay. Ni minni Muhammad ni mara minata lido. Leedi nodata din wara watta ay jondi mimi do mayron funo dan select leedi fudi hidi ay don se garen pilo le neddo filo leedi misali de itali gidda noddugo ko Chad ko South Africa ko Senegal ko Gambia ko Guinea ko Niger ko Libya ko Chad ni jonka ko Cameroon leedi funi di gidda nodda se gara dara do gatta leedi gidda nodda din kuma en anne on leedi fudi watti de wurtuki fu code mayri hiata to joni sai accu wala mi dara mi watta yowa mo watti Nigeria misal Nigeria no dai code Nigeria wari wurtuki do didir gol wurjudo gol angi code Nigeria wari wurtuki non to sai mara mata lamba kan kam hidi mi nodda kan sai mara nata leedo to giyo to didu leeyol gol imi wari mi nati non okay kon kal daga non de na ta wadan call nodda fu mo gidda firi hana sai kaza kaza min jetti assalamu alaikum.